على الرسول برد من كسن عميما للنا على وصاحب الجمصنا إخوان أمكت فلار ثمر الكفهم الاعتبار كم البلاد في الخيار دين قلب خالقنا. mutal nange coynorde lewru nyande dari sahaban ko nden jabbaɗo ceerno men ceerno Ahmadou Tidiane mo Madina Gounass. caggal jillu mo wonno e nder leydi Sénégal e lamorgo he Dakar nyande capantati lewru sappo e ɗiɗi ɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi o wayni ɗo dental ngam tindade toon to Dakar. capantati lewru adindu e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi o jofti ɗo e wuro men teddugo ngo Madina Gounass. konde hojomaji nogas e jeenayyi jogui jambaragal fawade e waktuji sappo e jeenayyi ko nden naati juma mawka ka Madina Gounass. huccana ko juuɗal futuro ko ɗon faya e juurade khalifa tedduɗo woni ceerno Alaji Mouhamadou Saydou Cheikh Sirajuddin. caggal nde o juura ko ɗon huccana julde gueƴe nde gueƴe e juula ceerno ƴetti konngol wajima julɓeɓe ɓe battata hakkillaji e bangeji ɗi kala nde ɓeydat tinnade e diine ne o siftini ko woni ko garal ɗo julɓeɓe ko wonno sababu garal mawɓeɓe fergo diine sunna tijaniya e jokkere enɗam. o siftini dendagal julɗo nde ɓeydoto tinnade e diine muɗum ko caggal mum o rokki duwawu o feemi to salmakko. en jetti Allah en jarni Allah e ngal ɗo ɗangal yo ceerno ɓoy yaade ina jaaƴo o woppino en e jaam o tawri en e jaam yo en ɓooy dusde eɗen jaɓɓo ceerno men ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba Madina Gounass. o woni ceerno nando nelaɗo e bangeji ɗi kala kono kadi ko nando nelaɗo e bange muñal. yo Allah juutnu gurdam ceerno Alaji Ahmadou Tidiane Ba ha juuta wondude e cellal. Ousmane Oumar Touré ɗo e Bella TV ngam softinde on e ngal ɗo jaɓɓugal. yo Allah waɗan en jaam yo Allah waɗan en jaam e ɓural kaya ɓamtare.